سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وعلى صحبته الكرام التابعين لهم بإحسان إلى يوم لا مرد له من الله. Yang baik kira ni bos tu kanan. Sekarang insya Allah Tuhan mengebur dirimu dan baik juga itu kepada ini. Beliau bagi kepada kita dari untuk kalau yang Islam esok kemudian dia berdoa. Mana ini dipai bedai. Dan jadi betul-betul orang mau dulu dia mau dulu diikuti Hindu ini, dia mau dulu diingatkan, dia mau dulu di Islam. Satu orang Yahudi begitu timbul net dan kau, kita pukul net dan kau mungkin pasti bani Adam. Kita mungkin lagi luar ramah kalau awak ke ini dari negara mungkin lagi sampai non detau no orang itu Adam dia kemakmur nauni Allah Subhanahu wa taala kemakmur hauni dole kading dole ngender geding no maudi no hauni ditawi kan ko itu ada mau e hore mudun o tawno rama e mande di Allah di kan ko itu ada mau tawno rama dum ala kimak ko hauni nadali baba ilahi sakina alimna tidal rajim وفي الأرض آيات للمؤمنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Kalau itu, mandi di mau di bulan daya nafsu. Ini mungkin dari bawah atas. Oleh musuh dulu menjadi وفي أنفسكم آيات. Mereka mungkin di mana mandi kita bermula karena untuk bahawa kita jono mungkin gol untuk kita ada atau baik atau apa dengan kita lihat olah mungkin gol itu sineto mungkin lagi luar ramah kita mau mungkin berikan kalau kita boleh oleh ini tagaro makafati mungkin lagi hari luar melakukan burung melakukan kurai karena begini oleh ini yang kedua inna ladina kafaru min ahli kitab wal musyrikin fi nari jahannam khalidun fiha ulaika hum syarrul bariyah Allah Taala itu agak bahasa yang mengenai kabarul kadain kita menemui ahli kita kalau imorde di mana dia berbayar imorde itu orang dengan dedep dengan Yahudi dan Nasara kan yang musyrikin yang syirk Allah dari bentuk kita kagiri kita jahannam atau kita Allah dari mulai kau syarrul bariyah bariyah itu syarrul Allah dari kambe ki bonde e jorndiyan yo ade kala ko jindi ka hore de ko kambe ko bonde be buri fintoje de bonde be buri caapani ni bonde be buri bono di bonde be buri bomba atomique bonde be buri B50 bon kala ka ko buri woni jinde ko hore de do non bawan ko raga ko kewa mo tabani dari ulai ka syarrul bariyah mana kam kuy bonde e dunia jonno Allah subhanahu wa ta'ala biyani e misal fi yimbe tabaki non no Allah subhanahu wa ta'ala tagiri en non ko wadi e men ko mujjiri en non ide landi mujjine ide landi kafe ko kam ko digi boy wi
andade wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha kuntum hikkadi ɗon kaddabat samud bi taqwaha ndaare conséquence tagaɓe mo feewa no woni sabu ɓeyi fof ɗeɗoyɗa ko lanca o halkade o wote sabu annal feewu ko taga wa nafsi mi wondiri e ɗimmum wa ma sawwaha mi wondiri e on kabɗo farlo e so yuɗɗiɗa façoni wondiri e neɗɗanke o wa nafsi wondiri e wonki ko fana ɗum ko neɗɗanke eni ɓiɓɓe adama Allah wondiri o wi o wondiri kadi on tagɗo ki wonki o wondiri hoore ma nafsi wa ma sawwaha alhamaha fujuraha wa taqwaha waɗi makki yumoran ɗumki makki kañum e pewande pour Allah makki neɗɗanke kala neɗɗanke no mari bangeji ɗiɗi no mari bange mo anndanɗa hoore ma on bange no haala no traitede o moƴƴine goɗɗum no e makko ko wiyete nafs ko wiyete wonki goɗɗum no e makko ko wiyete ruhu ko ɗiɗo compose tagaɗo ko woni e makko ko wiyete wonki ko ɗum ɗon ɗi mana jogi ndeweraaku mo alaka hajji kañum hino faala ko to laatoto laatotako no wurɓini wurɓinaki no dagi dagaki naadoya yiite naadoyta yiite hakkati makke alaji ɗum no e ma mo faala laamu no weɓɓori o hayso ko kuuli ɓe wundura ekkete saraki hayso laggine fof maaye woɗɗum no woni président eno faala jawɗi no ndi heɓɓori o siko yimɓe ittete sadaka siko drogu yeeyete mbuɗɗin faala no faala rewɓe woni ɓey nguru wonna ɓey nguru no gerdi wona hakkete mum ɗum no e ma ɗum no e ma ko kimmunkiɗo annabi yusufa haaluno fi muɗum ɓay ko weeɓitimo weeɓitanike mo haa gesa Allah subhanahu wa ta'ala tawi tawnamo e hawroɓe ɗum ɗo men ko wasi Allah subhanahu wa ta'ala wi innahu min ibadina al-mukhlasin na ko mukhlisina allahi ko mukhlasina ko laɓɓinaɓe regila fiɗum wakka kono noon o wiwno annabajo Allah wino wa ma ubabiru nafsa inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi wala min woni ko darde mum hanki sabu wonki no yiɗi sifa ɗon ko faalalam ɗo ko sabu wonki ko heewuɗum la ammara ko sira mo faalaɓe ko heewuɗum yamirde yiɗugol bone yiɗugol foƴƴi weɗi joni noon musidɓe julɓe nden ɗum mino e ma ko ma ɗum regide donc o wawata regilde ɗum ɗon kon ko fi ɗum ɗon yewteten seeɗa goɗɗum no e ma kadi ko yiɗi juurugol ko yiɗi ɓurgol Allah ko miñitoto fi dalngal ko ɗum wiyete ruu ɗum ɗon no hana neede needi mum ɗi ɗum ɗa kadi no hana dartede programme mum yibgol ko rasalallani fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha qad aflaha gonɗi malama man zakkaha on laɓɓinɗo munki on laɓɓinɗo munki ko laɓɓinta munkiki wo wona sabunde palmolive wona ɗuma ko laɓɓinta munkiki ko sharia Allah on ko diina Allah kañum laɓɓinta munki hay e hunde ala ko tindinte ɗen ko waɗete e ko huwete ko wawata laɓɓinde munkiji men ɗi takata wona yimɓe feewuɓe mbuɗoɓe Allah yummodirɓe yiyoɓe jawdi ka waali sakuru tew dollar yiya 10 millions de dollars ka waali ha gasa
lando kombo jeeji ngaltani goɗɗo wata wadde ɗum sinana wahay ko iwri ka Allah ko sina ɗum tarfimo ko ɗum noon tu wawi e laɓɓini ko ɗum wanno alhaali no julɓe ɓe fewdornono on andi ko so tawi ɓerde nden laaɓi ha gasa si neɗɗankew rento e piiƴi hawniɗi hurɓiniɗi neɗɗo gooto sonnajo muɗum ɓurɗo laɓede e rewɓe fayde zamanu mum fof sonnajo yeey looti halaɗi fof tuɗɗini ha hukki gari ka tintogal o wi ngo yeeso ɗo ngo on gorko ala fondo o e ngo yeeso ɗo ngo ɗon mo fiɗɗini o makko wiɗa nandi suka gorko modi makko wi miɗo andi suka ɗo ngo yeeso ma wawanama lay mum woni sappo suka fuuɗo gonɗi huuɗo Allah subhanahu wa taala o inni o way debbo wi o manam o inni yew ha yidda e makko wi si marso wi yo marso inni o marso gonɗo debbo yeeyi kala tiktakki alhaaliji no ɓe wawi ɗuɗɗirde goɗɗo ala ko gerani marsoyade o arto wi marsano ɗen ko siko ɓen ɗo woni ko qur'ana tabbite woni ɓe pewal Allah ngal moƴƴini tabbite ha gasi ko ɗum wanno on alhaali mo ɓiɗɗo adama wonno e mumo e muttugol e bewre e majjugol sabu rittiri mana taƴugol relation hakkude leyɗon e dow e mana nde wahay ɗum accuno annabaɓe mum tan woni wat duuɓi temeɗɗe joyi ko ma duuɓi temeɗɗe joyi capanɗe joyi hakkude jemtinede annabi Isa e nenaɗo e nenede nenaɗo nde tawno relation hakkude ley e dow o kuɓi wahay ala tippade ko tinninta ne a womtiji ɗin ɗon arali ala on say alhaali mo julɓe ɓe wonno e mum hari ko alhaali woni noon ɗum wanno so qur'ana sigi julɓe ɓe fewno ko wasi aya o wiiɗa qad aflaha man zakka wondimanama on laɓɓinɗo wonti mum laɓɓiniriki peewal Allah ngal needi l'islam ndi alqur'ana on kañum e sunna on eko l'islam on tindinta ko ko ɗum ɗo laɓɓinta wontiɗi ko fewnata ko wasi qur'ana wi لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Ada dulu kita ikut imam, cuma dia orang orang imam menjelaskan bagian imam ni, mula jangan apa dia berkata laki nanti, mensaki laki nanti. Kita imam ni faale feƴƴituɗo itta e maɓɓe ndeereraako feƴƴituɗo itta e maɓɓe gañaniɗi e konnaɗo e haasidiyagal e ngaamelo rewgol Allah subhanahu wa taala tindinaɓe diina kamɓe seɗɗo wa rewde Allah on wani rol o e rol annabaɓe rol wahayo ko laɓɓingol fottoɗi laɓɓingol wontiji men ɗi si ɗin laaɓaɗi haray wata wonde yimɓe o waytete ko wa kulle وشك شريعة كما أن تبني بالله تبارك وتعالى يمكن أن الناصر وسير قد أفلح من زكى وقد خاب من دسى كتب ثمود بتقواه إذ بعث أشقاها فقال له رسول الله نعم الله سبحانه كذبوه وأنكروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Kemudian tafsir interferensi ini hakune ayat ini non presebo Allah hali bi wonki e tana mum e laɓi gol makki e tutagol makki e wonki haali bi yimɓe bewɓe yetti Allah subhanahu wa taala bewɓe maɓɓe ɗen e yettugol Allah kon ari hande e mummude no ɓuri ɓe ndiyam ɗan sendanaɓe hakkude maɓɓe ngeloba annabi Salihu ma ngeloba man kadi respecti ko halda ko ma andi hande ma yaray janggo ma yarata bani adama ɓe ɓe wiɗen ɗa ulaika hum sharrul bariya ɓe fewaɓe kamɓe ɓe sali respectude ko wiya ko ɓe gari kadi ɓe ɓori ngeloba man ha kadi sabu dewre maɓɓe kam ɗabat sabuɗo ɓe nawdoha sabu dewgol maɓɓe ɓay wonkiji maɓɓe ɗi ne'a kadi jebbilaki ɗi netanaki Allah subhanahu wa taala sabu ɗum waɗi ɓe halka leydi maɓɓe ɗi waydita e hoore maɓɓe sabu ɓe ɓiɗɗo adama o si
si tawi tun mo tafaaki o neyaaki mo waawi memminde probléme sabu tomtaare e bewre bomnoji adnallah fof nde wotere ndaara Hitler ko faala no simple ɗo wiye ɓuri makko ala sabu ɗum woni sabu 60 millions bani adama maani maréchal Mobutu Sese Seko fii yo wiye ko kanko ɓuri makko ala ko Allah anndi ko ngelo wara kon ɗum feƴƴi e leydi hano maayiri no si tawi tun yimɓe ɓen artaali e goonga Allah e oɗo l'islam ɓe artaali e makko haa gasi o ne'aaji ɓe o tafaali ɓe bone mo ɓe watta no waawi bonnude addam Allah subhanahu wa ta'ala waɗaani walaw ittabaa alhaqqu ahwa'ahum la fasadati samawati wal ard wa man fihima si tawi tun bi maana e ɓe beleɗe maɓɓe ɗen googa o jokki beleɗe maɓɓe ɗen atta o lannayde wota ndaare hannde ko fewni addam ko anana wonona probléme e Ukraine kono si renaka ko 3e guerre mondial suka fii tun Amérique no wiya ko minen woni Amérique Russie wiya ko minen woni Russie ɓe waddi 3e guerre mondial sabu bewre wonti jooni noon ko ɗum no waɗi tafugol ɓiɗɗo adama on noon e nder muɗum needi ɓiɗɗo adama o e nder muɗum ko e tarbiyatul awlad newgol fayɓe ɓe e tawde kadi méthode islam o ko kanko woni goonga kanko to resi idéologie ji ɗiɗi no domini tarben on hay kusɗina faade en matière de l'éducation on parle de l'idéalisme communiste al-ishtirakiya l'idéalisme capitaliste al-rasmaliya hay kus ɓeeɗa watti taga ɗon mbeewa baali ji annda hay wonde communisme kañum e nagge ko gore tew ɓeeɗa bewnimo haa o yawtoyi niveau kamru ɗi geɗɗe ɗe ɗi geɗɗi yo kel ko faala o yo moodi amasara jongo moodi Ibrahima ko almami Ismaila ka juulirde maɓɓe ngal wona mumen o yi capitalisme on kadi gaati hen tawa ko ɗiɓo wiyata mawɓe mumɓen min ko kaari jombatan ɓen makko landaki no jagge jaɓa bomo jombayna ñalade kaari bom haray hay so garani place mo ngalato oɗon won nden wiyete capitalisme on mon won nden o mon to hawri e ruɓini joni ɗum musidɓe yimɓe kese sirawa tarbiyatul awlad ne ogol fayɓe ko wiyete tarbiya bi mana ko moƴƴingol goɗɗum naɓira ɗum seeɗa seeɗa ɓeydo ha jam yara ɓoy ɓuure ɗum waɗi e aaji Qur'an mum ari e fi muɗum ɓeɗo yoɓira walla sigono bi mana Allah subhanahu wa ta'ala wiya yamhaqu llahu riba wa yurbi sadaqat tenen ɗa hunde wotere imo monta riba imo mawnina mone a jaltina jawɗi ɗaɓɓirani no haaniri ndi waɗaka Allah wiɗo وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. نقول فايدة لكن لو كسر مني فنوبينا لا سر مني ضروري. donc نقول لهم نقول بمعنى بينو فايدة نويرانو وموت يقول تكا أن نجرام ياتم ويتام si needi wonay piƴi tati wonay ara nunɗu ko ne'ete ko ɗimmuɗu ko ne'irte ko tammuɗu tan ne'eteɗo wa tara al arda hamidatan ayani leydi ko yooru ça c'est le sujet de l'éducation ko wona ne'ede wa ida anzalna alayha al ma si tawi min jippini e mayri ndiyan ɗan men naaw ɗum woni fayi ɗon ɗo ko Allah faala newde ko ne'irte ko ko ndiyam mbaa ihtasat ko tan wonata o ha moƴƴino laato si tawi moƴƴinike ha moƴƴi atta résultat moƴƴo on mbatta ɓe kulli zawɗin baniɗi o waani joni noon ndewgol ɓeɗo fayɓe ino fuɗɗori tawo par ce que ko waɗi si ɓeya perdi ɓe marsinali koko wiyete ko l'éducation spirituelle alaka maɓɓe alaka communisme ɓen alaka ka ɗuma ka école ka capitalisme ɓen c'est à dire needi ara ɗin ɗon ko Allah yankori ko needi gundori ɗin ɗon ko Allah subhanahu wa ta'ala kaka makko ɗurata ko kanko tafi daga ɗum kanko andi ko moƴƴata e makko hay goto luttuɗo o wata andi donc dewgol fayi koye boboy koye taw no fuɗɗori taw jongugol nen maɓɓe taw anda
ndara e famille yimɓe kelɗuɓe tedduɓe anndiraaɓe nebinaaɗe ko ɗon Allah gettoyaa taw ko par ce que Allah wi e wondema ɓe rewɓe koɓe gese nisa'ukum harsun lakum fa'tu harsakum annaa shi'tum wa qaddimu li anfusikum on aya ɗo wo ɗum wi gesa aya ɗo wiya gesa noon ko façon ɗiɗi am faalaɗo aawde to mum am faalaɗo aawde o sonnaajo gese ko ɗiɗi woodi watta hakkille Allah daali albaladu tayibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi walladi khabutha la yakhruju illa nakida sa hawroyi e nakidaki kala sonnaajo ma on ko gesa ma sa hawroyi ɗum e gese wiyeteɗe nakidani tawa nene e baaba ko ɓiɓɓe papa e mama nene hay tikkawo sakko tiggare sakko hijab fami a foti e israɓe ma e kamaki tawi goreje ma waɗi ɗon e ɓe sonnaɓe ɗo ko jooɓe ɓe faala tawa ɓen hoore maɓɓe nen hiɓe lootiɗe waɗi nebbam peeñi ha tuma ñaariru yalti e maako ko hoore israɓe ma nen noon anda son koye ɓe uma ko tiggare ma jemba masoyta tawi gawnaɓe fof kadi ko bande ko wurɓuɓe tuuɓe tu taw ko toon yahoyɗa haɗa anda hawri e gesa wiyete en nakki on awde ko 0,50 évoluata joni noon si tawi a suɓike ɗum ɗon taw ko moƴƴi konko hawrodiri e mum haray ha jonni ndi nannani nden ndi no heddi kañum kadi noone no wondirta e sonnaji on noon si o ari donc ndeɗa yiida e sonnaji on ka bandi no woni ko janggata ko prépare kon fay ko wonko arde ko allahumma jannibina cheytan o jannibi cheytana taala donc ɗum a janggay ɗum jiiɗa e makko joni noon si tawi ɗon feƴƴoyi ha toɓɓere ɓiɗɗo waɗi nder kon o ɓiɗɗo ɗon kadi kadi laawol kadi no woni nder ɗon kadi jokkete ngol kadi gogo on tawo ko wata sonnajo on ñaamu ko harmi ko ñaami gonko ɗum gogo ñaamata tawi ko jatta ko kansa ɗum woni ñamde gogo no ñamde ko harmi fewata sabaji ko nañande dargata donc si yewti ɗon kañum kadi ko ɓuttinangol sonnajo na sonnajo woni ko reedujo mo yemne mo melme o faalide tew ha o woyɗa tew o maaya han taw yata ñiwde tew no weena ɗum no moni ɗum no seydi ɗum no ñermi ɗum a faami on sonnajo wonɓe on condition ɗon ɗum bobon seeɓoyama ko koye wiyete église social sago makko yattan koye laddude wotere wan ɗum mbi koye reedani en makko e weltaki ñamade ko faalaka wonno qur'ana winene waɗi wakuli washrabi wa qarri ayna ka amu yalla ɓerde nden buuɓa nde waaɗo a faami ɓaawa ɗon seeɗa to sakita aleyka rutaban jarima e rutab ɓeɗo ino anndi ko toɓɓe wonno ɗen tamaroje na tamaroje miskino koye noon donc ko sonnajo woni e condition moƴƴo ñaama ñaamete moƴƴo selo moyen ma hara o ñermaka o soñña faami si iwtiɗo sonnajo mum bobo wona tafede mum noon kadi kadi yo anndi wondema Allah no jokki chantier e makko aɗa dari yaqulukum fi butuni ummahatikum halqan min ba'di halqin bi dhulmatin kala donc kanko sonnajo horrol important mo soit fewno bobo woni ka nder reedu yo rento e novelas tv e télé e gimi e gamol siko ɗum tummo daari ɗum tummo jog ko ɗum bobon ko nganndi ndenka si tawi ko janngo qur'ana yaho yewtere islam janto inde Allah subhanahu wa taala annabi yahya e honno wiyete annabi isa ko tan goto ɓe sowa hakke ma ko nen maɓɓe wonno Allah renti bo koye ko yiwrondirayno rewɓe mbattodiray ɗum kuma wiya kuma assalamu aleykum wiyowe aleykum salam ko ɗum ɓe annduno si tawno kadi hara ko kasab ma gimol e gamol nosa teɓa no gasa ko ɗum kadi bay ko windiray noon to on faami donc haray ɗum ɗon kadi fof no nder ɗon si aroyi ɗon ha bobo jibinama ha gasi ɗon kadi denna ko waɗiren mistam o wiri noon si ɗon gasi bi mana ɓe rento waɗugol piiji go'o bi mana yeeso fayɓe ɓen ɗon andi ka suratul tango permetay kono toon salasu awrati lahu piiji ɓus koye fayɓe kadi e suudu ɓe kilo danda fof no waɗirte ɗum kan noon ko ngal basal ɓalewal feƴƴitugal sambur goto e salon rewɓe ɗiɗo e dongal ɓiɓɓe ko ɓe a jokki o ɓe ano jenti faami ɗum fof ko tanaji alwala hol faami si yumti e sifa ɗum on tiki ekkitan wol fay ko wolugol gonga e wurugol gonga kadi wona ngara ɗo e wigol wondema e so goɗɗo ari ɗo wi mino ɗaani a ekkiti fay ko felani sab si tawi a fokkiti wi fay ko wiya baba nden ɗo lala motowal baba nden ɗo lala ɗum ɗo a dariki ha gasi a wi awa haray mo sabbi kanko anda felani
parce que mo ka fitra la dali fitra Allah allati fatara an-nas 'alayha may kuma la penane tagira no ba am ekil tam penane wiya awa kanko yeto gore makko be fu be makko den ray mo to atta penane afan wala ko wiina awa hat wala ko gonga woni gonga haka donc to Allah do jetti confiance holare be fof wadi makko à partir de ka o jibina fanni tama he ba do sappa biya tam nana so maki wadribuhum alaiha wa hum abna ashar hiya fi judal to e do sappa ko jikkuma moƴƴo on ko ɗum ɗon famodirta e payko yaltugol e makko wonde yaada e makko re surat nirtugol mo waɗangol mo ko welatamo weltinamo taw sa wi o waɗa goɗɗum sa wi o waɗata inna o hande kadi e yattade surat mi nerdatama ko entereji ɗi famodiron ɗon o waɗa mais si tawi hay fus bimana si tawi hay fus bimana ala ko waɗiranta pay ɗum accira ko wonɗa wadde ko sa yini en haddo ene tampi a nerdani mo hande oto waɗa nerdani mo hande hay fus ne tampi on haɓi joni noon si tawi noon ko rentuna e piwgol koye lunkagol mum par ce que ko sundu mettitatamo koye a waɗi occasion o yimira sundu par ce que yaasi o moƴƴan si tawi wonko fusi heɗi ɗum kuya ɗum ɗo baba ko min a kuyere helatake nani lanni ko kanko waɗi ɗo ɓe annokkude wonko heɗi ɗum kuya ɗum ɗo komi piyamo ha e ɓamo war ñande télévision ji fusa e goto wiyata ko kañum wangi ka woni bolli criminel yagal ɗo mani donc si fani biiji jokki teng si cowɗoyke ka wawi wolde wawi waɗa ma jemmoɗo fewɗo wuuro walla addamo on tigi jannamo dina kan hebbinotoɗamo toragol Allah e moƴƴagol e golol e dewol ɗaɓɓanmo duwa e ɓanti moƴƴo e teddude ndey to waɗanamo duwa haray ko ɗiɗaɓe ɗo gasti rewede fiyo ɓay ko ndekko leydi moƴƴiri assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كلام القرآن عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ini adalah orang itu ada konferensi mungkin maupun beliau berbagai melakukan sekali kita ambil sekolah universitas tapi dah orang ada install orang tidak sekolah itu sesuatu tapi mau orang dari hari yang berjasa kenapa sesuatu yang Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ayati Allah subhanahu wa ta'ala Allah hana ayati Kenapa bagi benda mana kita melihat Menjawab kepada oleh kamu Ibu kerana kemudian itu tunggal kedua yang tu imam orang di hari ini disebutkan kepada Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada al-Muhammad dan juga kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslim saya bisa menjawab itu menurut saya orang dia mengenai itu orang yang semua ada uji kita mengenai Ustaz Muhammad Al-Pak kita mengenai mengenai itu juga mengenai Ustaz Salami dari Ustaz dalam itu hari ini itu mengatakan sampai dengan video yang dia kena jangan juga mungkin meminta yang dia ini orang yang muncul turun mengenai fenomena kamu mereka punya sehingga semua orang ini bawa tukang di fondateur lo ini biar menurut saya itu sebenarnya alhamdulillah ada kebetulan lo yang berfora Allah SWT beda itu jangan beda berarti imam dalam beda berarti hukum ini terus jadi ada guru yang ini guru ni tangkap guru ini guru ni tangkap guru ini hak mak kali itu harus kami tu hak kali itu guru kami hak mak dino harus kami hak dino kami guru Allah sendiri yang berjalan menjadi oh ini
إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. أنا بن ويا نمر هم بل وكم يمد الهوى. الدين ويجيب الدين كان يجيب هو يجيب ميراث يجيب السبب. هاي تقدر من النور يوم اللي تقدر سبيلنا. كم يوم برنسيب يوم ده ما كده كقولة توري يتقول إيه قولوا في دول. Jono sifini di nuwole neni nuwole hono woni taka cuudi hono woni taka l'école hono woni taka lopitaan hono woni taka prison hono woni ka garnison militaire hono woni ta nokku kala e hono neeɓi ndin appliquité ɗon e nganndirano yamirinteno ka kam yamirinte ka l'école nano yamirinteno ka l'école yamirinte ka kaso naka no haɗirteɗa no haɗirteɗa nano haɗirteɗa no haɗirteɗa kono ɗiɗo nokkiri fof no hana yamirede ko moƴƴi no hana haɗede ko boni sabu ɓen fof ka l'école ɗenamo fi julde maye juule e wonno ka kaso tawa ko ɗowaɗo enede ta dow yaha e fof ɓe mari hakke wiide maye juule yamire ko moƴƴi wona noon e goto ɗum waɗirte e maɓɓe kala on kañum gandi militaire o ɓen no ɓe yamirirta toon no kamɓe ɓe gandi alhaali maɓɓe on nano fay ɗum ɗum e ani nano militaire ɗum ka kamɓe militaire o mayi ka julde nano fay ɗum ka leɗɗo masukam kadi jos tawirte men ka julde to ɓaye wone yodduɗo ko wonno ko éducation ampliquité ka l'école ji meɗen ko ɗum so tawi fami ɗum halfina ɗum sara ko ɗum hay ko ɗum ɗo woni e ustude no seeɗa inchallah e nder toɓɓe mo gasa juuɗi jeeɗo haaji ɓe fekkataɓe ndinna e hay ko ani ɗum ko wonete éducation ko hunde wuurete namnude yondinortede fof ka binndi finalɗo jangi sifane limtane lab ɗum ɗo ko fuɗɗode non ɗum nama ƴettude woni 10-15% éducation bayde éducation haqiqaɓe o ko wuureteɗo sa wuuralima a wawatama hay min o tawaɗe premier point premier facteur asasi no needi ndi waɗirteɗo ka l'école ji waɗɗingol kala jeya ka l'école gila e directeur o haa ɓe darotoɗo ka baafa koditano won jama bakana omma gila e owoɗo jowi haa e ɗoɗɗugo woni leydi ma famɗugo mo woni ɗon leydi no kanko woni ka fuɗɗode haa e ɗon hakkude maɓɓe ko ɗon hikkiɓe directeur o waɗɗinreɓe makko fewjoɓe nder ɗon jangoɓe ɓe e fayɓe jangoɓe e lotoɓe ton e kippuɓe ko halfina nder ton waɗɗingol goto kala maɓɓe contol tawno yaadi sari a ɗina tan ko ndoton ko contol tawno yaadi sari a ɗina tan islam ñuwani contol mi wiɗo contol maɗa ngalantuɗo kono ɗon islam mari kala bituji moƴƴi ko honno contol maɗa ɗo hani wonde ngol haala raɓɓude si wiyama raɓɓuɗugol no ɓe e noɓe raɓɓiɗande ɗum ko wiyete raɓɓiɗugol ko gorko raɓɓu wiyete raɓɓiɗugol ka sonnalɗo contol gorko ko raɓɓiɗugol ko no feƴƴi horugo ara yeeso ko ɓella ala probléme anɗo ko nada ɗo wiyete amma sonnajo ko contol juutugol himɓoyingol ka leydi contol juutugol inan golloɓe ka lekkole janggoɓe fof no haala ɓogene siko jippo hara juuti ha ka deftere siko robo ma ka deftere hara wala famti o na ɗanɗo na ka ley na ka fenno jiiɗe na fenno ka keeɗi na fenno ka rewɗu na sende dow reeduji hara a wawata yimɓe o ɗo anda o ɗo pointir makko ko hunde kaani ko ñeñuɗa o ko wonɗa terajo wowɗo yewde ma wotuɗo yeewi ko jonki sonnaɓe o ay wotuɗo ɗum so hayniki goɗɗo haytima kono ko toon jonki ɗum ɗo ɗo hay jiwmum ko maternel jiwmum ko maternel nayo woni dow ko maaludu ɗo nayo woni jippoel daɓɓel ma nanugel ma faamugel kono ɗo so ɗum sa wotini ɗum ɗin jonki famuɗi anana a wonay fuɗena he ko ɗo woyni kono noon saɗine kadi nafinita waɗi doyima men yandana min mbam e waɗuɗo daɓɓa kono on hankeero o sa wotini contol faaɗuɗo daɓɓol ila maternel ha primaire o yani collège décidata ɗon ko hommo joantano
o décidé joni ko honno o yoɓirta honno ɗon o yoɓirta o wutunoɗa yoɓirangol mo noon sa wi o watta fan o wottimo fan 7 ans makkaten 2 ans minimum o primaire 6 ans o wotti fan 7 ans ayni watte fot ane makko ara e ɗiɗon e suudu amde makko haw watti ɗum moƴƴat ko idan ko yo ilaka o fuɗɗa ɗon fijjande ɗo o koye o fuɗɗorane saria ɗina kan kañuji maɓɓe ɗi koyeɗi yotto har ɗali yeydu ɗi wonali faɗɗuɗi ɗi wonali raɓɓuɗuɗi ɗi wona tonki yaɗuɗi e saria ɗina kan ɗum ɗo woni boɗum kama tanne woni paygo mum ka pillaire nafire kan sengo ɓe ɗo koɓe ɓen to hara ɗo ni hendu ha jannoɓe sa waɗi usam fait en ɗum ɗo jannoɓe tawi madame jo wara ne waɗi zip o fanta ilaka buselo haali so huccimo yimɓe yimɓe renti buse makko ɗen pay pour no hooli jannowo mum no ɓuri wonɗo o ɓuri nene mum ɓuri dow mum ɓuri imam mum ɓuri waɗitoɗo pay pour no hooli jannowo mum no ɓuri wonɗo o ko marna ganda o sa yamini ɓiɗɗo ma ko luttodire ko janno on ko yamini mum o anmi makko wara heɓi jidal ɓe jon babanaɗo sa memi naɗu madama men wi kono madama o wi o yettuma o wi bo o wowirana ɗum kadi ɗi kulli hiɗɗa e hoore hoolangol e sembingol a heɓi guerɗete iran koye taw jannoɓen gonnoɓen ko fof e jangoɓe ɓen noon o mbiyata ko ɗum tonti jarde tonti islam woɗɗi tiiɗi nanndi nangol e yimɓe faasi yimɓe e yimɓe bonɓe e heferaɓe jawgol ka lekkol yo feɓɓe gonno pantal sikkuɓe sukaɓe ɓen pantal o tawɗo no faaɗi o so ari yotta ɗonno ɗo ko ma o jooɗo o ɗaɓɓa ko walla mo sottudo gane ngal liga ma pantal o marɗo feɓɓe tiiɗi musidɓe honde se andude honde andude kono taw ɗan wat fabayiya isen yalti réseaux sociaux yalti ko feƴƴi ka ɓeya gaɗam yiyat to woyɓe rentiga fay même ɓe watti kotan ko ɗum pantaluji faaɗuɗi e pantaluji ɗi ferme pilliga ma ɗi famti ɗum ko hande andude ɗum ɗum na aada men na culture men no na dina men no idan hay koyo woɗɗi fayɓe nandina ɗo e yimɓe basiɗiɓe yimɓe ko wiyete star yimmoɓe e footballeur ɓe jiɗi jurdire mum sono wiyede noon ɓornagol ko gila ka hoore haaka koɗe leydi gila e kufne o tawi kufne no waɗe lekkoji mo kufne no waɗe enen gawaɗatake kono on gila ɗo ka hoore haaka paɗe ko taw ko paɗe yaadude e neɗɗan ka ko ɓorni na paɗe tawaye a yiyeɗe fu yiya ɓeya e ma goo hono ɗen ɗiwonita kay ɗini on waɗɗingol ɓeɓe wini yo waɗɗina yo waɗɗine ɗo e hoore mum ɗum jon jodina yani wine directeur haa e wonɗo on ka baafal haa e wonɓe hakkude ɗon ɓe fof tewtini fayɓe janngoɓe e janngoɓe ɓe sabu lotoɓe e defoɓe sino toon e administrateur ɗo ɓen ɗum tan battinde fayɓe mo janngoɓe janngoɓe battine e fayɓe ko kopi ko fof ma wosinan yamma non sa ƴetti kaydi ɗo a foto kopi ka masini ɗo ɗum ɗo nanndi tan dese mina ɗo luttodire e miɗo besi pay ko ɗum ɗo luttodire e janngo mum ko waɗi jannoɓe koɓe suɓa ɓe watta yila e maɓɓe o haa en famɗi iran ko waɗɗingonɓe nedi l'islam woɗɗina hakkundeji maɓɓe ko wiyete ɗon jillodiral ene lekkoji men ɗin hara jillodiral o yani e ala lekkoji fi worde tun lekkoji fi rewɓe tun toɓe hawti lekkol naam yimɓe hawti konoɓe wawi établi ama sendodira nder ton ko hawta noon sendodira joni wa tawrade ɓeɗa classe ji feere ɓeɗa classe ji feere kone wawi ɓeɗa rangé ɓeɗa rangé ɗiɗi ɓeɗa rangé goto ma rangé ɗiɗi hara jiiro e gonko jooɗoɗata e bawol piiji ko noon e wolde ɗo ko lullodiri tawa saria leydi men ɗin sabu ko joya e sariyaji leydi men ɗin sariyaji important ɗi adda e hoore meɗen ɓayɗoɗoga premier ko juume gorum juume ko andu kitabu woni fewinde hoore meɗen ko waɗi ko waɗɗirde o e vanɗin iran sembirirgol jinsuji ɗin ɗiɗi mawneji ɗin ɗiɗi juɗɗo feere worɗo ɗon feere wiya ka banje haa ka tamde lekkol ka fijeteɗon ka ñamiteɗon ka fotorteɗon ɓeya to ɓe anndan ɗum ɗon ko soɓe ɓe anndan ko interdit darga ɗon
Karanje di bimbi katudima kadrapo njone yuke niranje wote niranje jando men taw ko interdit mabbe madame de message yo saboni na fere kay le lundi interdit mabbe jando jiwo e gorko no daro daani no yota kany ko seratu iwada na sabe professeur ko hani ko yuto be ko don sabe professeur ko han ko kasi ko re kamera ni wodi sirkani e ko sirbian bodi e fete dai na so mai ko persone ko regle ko tuni mo ko ya ko si mo do ya jabi ya ma ko regle aka se ma ci wala ya mo regle amma ko le ko wodo den to rewe den to wodi jango si pa na regle ko ni ni se ma da sa do bi lu ni yo nere makko be makko e janno mo ga dula kam ko makko e anda Allah fo wadu hakki yo dem bo gorko hana sa mo wido du satte o gari ko masu be gorko fa be men janga sinaro ko jodi min ni mo de jettu de halke gonne fi makko idan ma wadi re be fop makko janno be ne islam e al hali di mo de fo kana ko kayati kadona trapo, composição, capinar, mas não fica aí por nada. Quando eu vejo que o valor do mundo, eu tenho o volume do mundo, não vejo final. Hoje, tá vendo? O futuro angolo é feito que ele pode, é o programa de técnica tudo mais. Aí o John do Japão, o nome do John do Japão, líder email nacional, nada do fala. Então, o novo café é nete. Wadira, jolo ni di non barete ne don te andi ko andal de ko ko en eto wayle duddo fewse wayi fere ma wa jillen uddinen diina kan ko hoto problème bi mi yaga to diwa taw be ko wara jangane do ay ni tas 2 minutes on a en ay do fire do mujba ko rapidi fa e ba ni ko ni dem so jalo ra ko na Outro problema eu vi minha exercício físico não anda lá de ter o ni wada ko ande o fona ele wade eu situação dar wade ai ura ka wade jam bai we wada sanso mun ko be yangi boy hadis wattero te ay fu sama kala o ya gillen der to sobe sama kala se paro ni sobe o moday sama kala ne dare tukuru anda Musa e Sihir Sahara and Firam. Namora Ibrahim, hai sama kala mene no wayo Dina. Tula sallallahu alaihi wasallam konsiku berta sama kala. Tula ko go ke fijine. Go te soto. E do en beta do fijine salmi nabe. E champa ino be no sama kala. En do ko de janna en ko sama kala. Ina de wona en de fiji ko de resitation de sama de teatro e bimbi. Gillen da ko ayeji Quran gillen ko hadis ki wonde ara haraka tudima o fadara isira Allah sallallahu alaihi wasallam yani ko moko ngurda Allah sallallahu alaihi wasallam ko yoni ko wakila mabbe yoni ko debal mabbe wonde yote ko yoni hersa mabbe da ko hersa no uri tuba da bawo sibiyano ma wakari woni de mabbe na do fedo do na o do taw sudu no yitire ka sibi wiya ma ko yalti di mabbe no wonno hersa uri wonde ha ko fi jikke dula be yotete wonde fi nyunda no en do ko kuli enen tan me yaay no hala de en ngi ko fa do jikku jula di mo ga ma di do e bi fa be ko fa ni yuti de do e jori ma je ko ma ni ina jille program di dina e barna me bimbi do ka to dima on ko fu ko de nenno fa ko be are ko be no dani ko ma mo to fini inti wode loti yala ko mi bandu so ki hakkile fo do e to buura fenomeno nata do hen do fim sima sutti dum bimbi jele harebe sutti sobe e sutti dina e sutti no fin de selu ne bay dina ka ho do ne dina woni ni ka ko ta ko jas nayo eto de nade ko program jambe le ko dimele utawa ko wa ta'awun de yujudu anda defa ko yujudu na dimele Judo la dimine. E non ganda medina tata judo ben ma anni.
ko bi du daha ka Quran sera ka adina no ton ka hadith no ton ka sira no sallallahu no ton eto den heben barnami haysi ko 30 minutes and 7 no tawadun no program dina de jannate ka class program dina de jannate ka class no dum woni taw eto den halu do wona yo jambu no ngokku wona na e to so ko be yondora dum wona sababu e wa inshallah spécialisé wona karam ko gamina Jadi ay mulu wonde tako program ni kajange program ni itagidina ni lima ni jikuni wano ka filosofi piji go hino jange haysi woni ko ma janna do fa be ayida waqina kalamu waqi ma ya respect program yeto ta fa ta ko fudo de hare ngam ganda do ko fenande wa wona do ne jangire do ko fiyo andu bone yimɓe bonɓe ɓen ko wonni ɓurtale madina kam fiyo wawu wuttude sibasma noon ɗon petande ko ɗoppelete o awa no si wolo woto ko ɓe yiya e ma ka konuɗima ka akkima ɗum ɗo ko sama kala ni kono ina wollaɓe fi yendodiral allah nowri ka ala a janno philosophie a juuɗo ina won itti soɓede ɗum goɗɗo sustami minada wimo yo woɗ woni ko makko la soɓe o yo soɓe sama kala o sama kala le diary programme du Bonnaï en éducation physique. Dieu ne connaît pas kilo et pantalon et cola dans les catégories de Guinée. Dieu ne connaît pas perdre ma peau, gagner nos darades, perdre ma peau, timide. Fitina, non. C'est déjà un programme d'éducation physique, c'est vrai. Dans les conseils, là, on dit combien de fois il y a une erreur de Google. Alhamdulillah, là, on fait un programme de Google, ndare to mo wadire nafi bi anda fi mu yani ko ba men yana e dina men yana hay ana ni men fitu men o wono lamu men o wolo yo na so dini o ni ko be abdan yen ko kan ko yana ana ni men e fitu men na do yo e ko to mo gandi ko na ko hono to lamu e orta hay no jangite ko no jangite ni tawa ko ada ni lamu men o yeto ke gawa e mi yana e men ana ja men ni dina men alors holle ko ka jande men fa nim de ko yadi ko e dina mede ka programme ji bon ni fop woni ka éducation physique woni ka jande ka der classe bi woni ka conférence woni ka théâtre ji théâtre ji ka ko la jam tete théâtre ji ka ko mo to no yo fi ji ta ko men non interview da ko ni de ke ko kay ko no je ay mu mawni mo be suka be ne abe e hore ko la ka to be ko sawlu to mo ni te renvoyer ko ni ko la ba ko sa ni ji to no yo dandi Allah rotuma dandi Allah lan goɗɗa ɗo to dandi maaye Allah emmintine ñaawe landi kono goɗɗa ɗo dandi mi yeddi Allah yende darga jodi makko ko yite jahannama wulɓiɗiɗa ɗum ɗo ton so ɓe fayi ɓe famata ɓe fama non sa sallam jannuɗo ibne abbas hay ko gokkunni ɓe wimo heewi mi jannete kongu ɗum handi to ɗum ɗuɗen ɓe makki ihfadullah e fam renu Allah Allah renu ihfadullah tajidu tujahak renu Allah atau ya Allah maka kumamun dia mah idza sa'alta fas'alillah salam do fatur Quran wa idza sa'alta fasta'in billah sa'walli wa walli Allah bima si annu sa'nu fuhu bi nafsi wa qala wa nana wa wa ya ibu si annu fuhu wa fi lolu do qala wa dali wa wa ya lolu do bene di yori do karami di pantoro wa winda non ko ko karamo do bine hore do yori do bokku ni be jannu no be jannu Anas bin Malik ko kede ko be Anas si awawi wetani bahara do ganati jurdo ka be na do ko na do e hasida e mi do bondo hara yo no nani Anas bin Law Anas bokku ni wono kan la do sabu do ni wada ko be ko da fe inda fayda hare ba do mo so ka so Ibn Abbas wono isuka be ko sallallahu alaihi wasallam jamu ko so ba ko fay ira ne ira be pour Allah ne ira be ren pour Allah ren tak ko gite Allah de nay na Allah ga ne ira be hu ko gar de yalla fay ko e ne fi na ma be ay ni ko mo muslima o barmi ko ali kasib jamu ko ni tike fu ko wi ko ko ta inshallah hay ko mo ni ko pay inshallah hay ko na yo tu ya na de docteur ay wi na ma ko ni docteur o yo tu ya ha ko clinique o yo tu ay tisa wa no di bang ni lo awli ko yote ko do na kan ko ta to so mo ni kan ko ra ko
inshallah hay ko tutta inshallah na e fitiɗa o fiɗalamu tanaji ɗin huma ɓerde nden yalla Allah uttine hay ko onon kadi muɗumte yowa ɓerde maɓɓe ɗe yalla subhanahu wa taala no jeeya e muɗum organise ɗo programme ji waaju programme ji culture concours ji conférence ji kala école ji harɓe woni e tina waɗanaɓe kono sennaɗi programme ji jandene waɗnaɓe concours fisira waɗnaɓe kadoɓe e muɗum yirko marɗe feere waɗnaɓe wonde concours fi haris ɓayde ɗi journée culturelle waɗeteni programme ji ɗe ganduɗi journée culturelle kala école ji wonde hara goɗɗum e muɗum yo diina kadi heɓu ɗon kañum kadi jeɓal qurana seeɗa hadis seeɗa aqida o seeɗa fiqhu o seeɗa sira o seeɗa luga arabiya seeɗa ɗiɗo jeego julɗo fof no haani heɓude goɗɗum e ɗum ɗo luggina goɗɗo ko fi woɓɓe ɓen kono heɓugo seeɗa on ko tawta ko gasata e julɗo manga no waɗɗi goto kala meɗen ina ɗum ɗiɗo programme ji naane e nder programme ji jamɗiji ɗin e nayirɗi ɗin e finndiri ɗi fayɓe ɓen toɓɓere homirtende ko gollirgol kadi gollirgol e feɓɓe e hoore newene e hoore yumene e hoore waɗugol buy nayo brutalité o ɗuɗu nayo punition ji ɗin tiiɗu punition waɗete nayo ɗi tiiɗu nayo taw ko ɗum ɗo ko hulata yo taw ɗum ɗo ko so yeehi haa o holli kanko ko mbiyata ɗum ɗo hoore won ɗum kadi o annda ɗum ɗo jaka kañum kadi gollirte kono sina ɗum gollirta ɗum koye ndewede gollida e maɓɓe yurmede andita adduɓe ɓe kama mawɓe ɓe no yiɗi ɓe no yurmini ɓe ɓe hawkaɓe na e nguuro ɓe andi ɗo ɓe hawtu ɓe addu fiya jannamɓe fiya ne'amɓe newi noon kono newirɗa ɓiɗɗo o ko noon kanko kadi o wonirta ndeɓoyowo sa newimo sattede o wona e sattuto fi sa newimo bonki o wona e neɗɗo bonɗo sa newimo kan ndewede o wona e newiɗo ko ɗum waɗi jogiiɗo jannguɗo systéme français so janngima a heɓata noon e ɗo so tawi ko kala école ji meɗen fof a wawata heɓude ɗum 15 sur 20 sa jarri ko win lambda ko fof a heɓata ɗum 15 kawlan ɗum formateur o nana woni ala ko systéme français on ɗum kam yono jame samia arabi saudi to ko systéme anglais comme ko islam e ngarano taƴƴi to ko tere 92 millions sur 100 mi tawi hakkude ɗo e 100% buyno yowi dow to ɓami no taw 92 welti haga goɗɗo haata weka ɗo ɗo min miɗo anndi gasi kono ga wata hewde ɓuri 75 ma 80 wasa ɓuuri a 85 min ɗo min 92 ɓallis to min mo yaha mi arimta ko fanno yiyetata no yowi e hoore ɗo mi wiɗa 93 na min ɗo ɗuɗalon aɗa wakkilo fayi e holno najaɓa gongol woni no manque haata kono min déjà systéme dotation mo mi anga buy ko waɗi hay mo ɓe en neɗirano mo janggejuɗi égyptien ɓe o tano fi he fi waɗe jam on haarokaɓe jom tano kono exemple to minen joni ɓiɗɗo mo neɗirano wallah sa jangi e juuɗe jannguɗo e juuɗe sattuɗo fi a heɓa sattere fi nden yoni keɓe e juuɗe makko hay sa heɓe ganna sa jangi kadi e juuɗe jannguɗo e juuɗe newiɓe a heɓa e ndewen nden aɗa ɗo tawi baɓe noon nde gayɓe musude no gasa mi joni ɗo tawide kalam ko ɓen ɗo hala misko tedduɓe feɓɓe ko yurmede newende ɗoɗo makko saw sallam ma wudi a rifku fi cheyin ila zana oma musi an cheyin ila sana newende waɗatake e hunde sonade laɓinane hunde ɗo newende ittitake hunde sonade hunde ɗo ɗona kanude Allah subhanahu wa taala yo Allah moƴƴinan en nediji men ɗin o moƴƴinana e nediji giɗaɓe meɗen ɓe o moƴƴinana e nediji ɗin ka jangirɗe meɗen sabu ko ɗon fof woni heɓade to Allah taw ko kuñogoto ɗo yo Allah fewnan en lamɓe meɗen ɓe ɓurini o fewna en enen kadi o fottindina en enen maɓɓe e hoore ko yiɗi ko yalli o yafana e mawɗo meɗen feƴƴimɓe ko waɗa jumɗi ko yiɗi yalli waɗa dawan alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina wa rasulil amin alhamdulillah rabbil alamin bismillahirrahmanirrahim tanke kala ko tanke Allah subhanahu wa ta'ala wa rasuluhu kama nakima moƴƴi yawmal qiyamah enen kadi waɗa e namde jadi bongo